صل على سيدنا محمد وسلم. en jooɗima jonde aadi jonde weltare jonde kulaagu jonde gilli jonde sehili kaset holi waɗoɓe banda o holi baɗanteɗo banda o holi saabe banda o waɗa banda o ko banda gilli ko banda soynir waɗante banda o ko gorko jawugi to silloji holi on gorko buɗotaɗo ayi ko ka Hammadi Samba Yero Hammadi noddirteɗo Diawo Balejo tubaɓe noddiri ɗum Hammadi Penda gorko Diawo ina jeyano kuna wiye Gurel Boka gorko Diawo ina jeeya Sinthiane Mbaddon gorko Diawo ina jooɗino kuna wiye Angola holi wambaɓe yewtoɓe no ɓe musidɗo kaldo e maɗa o ko bambaɗo ma guiɗo ma seydi ma ba seydi gueɗa to banggue hoddutogo ɓurɗuna gandi min ko miñam bakuma gueɗa jaayi to banggue haalullaji belɗi nanataɗi ko mawni meɗen sehil meɗen guiɗo international hono badeya jaaji seydi haalullaji belɗi nanataɗi ko miñi meɗen guiri o kono Diawo Demba Yero Garba haalullaji ɓurɗi e jimɗi belɗi nanataɗi bandiraɓe meɗen ko kadi suddiɓe meɗen jaayi maɗi yalto kiley e jimowo ganano Babule Mata Bokar e intelligence international o ba Penda Gueɗa jaaji e ba Gueɗa Seydi Gueɗa bambaɗo ma o noddirteɗo Demba Kundil ɓurɗoriɗen banda o ko Timmu Dane jonde nde jooɗa les 5 mois année 2013 jonde noon Allah waɗi ko haali yimɓe maɗa sehilaɓe maɗa e bandan tugonde maɗa luggore ɗo ha yetti nokku nami e Gurel ha yetti Sinthiane ha yetti Kara en Fili ha yetti nokku nawi e Mbow ha naati Jegi Touba ha yetti nokku nawi e Welingara naati nokku no wiye Sange Jeeri ha yetti nokku no wiye Jigi Jigi tati mayorane o sori ko Sénégal ngo suganma nokku no wiye Koɓillo Diawo ɓeɗo tawno ba Amati Diane yero Olel Diawo o hodi yadane gaji ha yetti nokku no wiye Kirire Diawo ɓeɗo tawmi ka ɓali ka Oumar Samba noddirteɗo Balejo Bano Wolo ha yetti nokku no wiye Jolol Diawo tawmi ka Ali Demba Kundel e ka Tahiru Demba Kundel e ka Samba Demba Kundel e ka Ali Yero Kundel jawɓe kakaɓe lakani ɓe garante ɓe e Diallo Yousufi Diallo jali kume keddo kum taɗutalaɗo ɗo bisimilla ba Penda Gueɗa ina hani woda ko yewtone yewtere ka Hammadi Samba bisimilla ba Vada.
en batten kan ko baaxu Allah ko demba yero kata ko be dai hala he da ko ko e ko ko la je de do sakal mo ko ken tan de la ko kan yo kay yero kata do ngara tan kala de mo ay ko jaw mo jode tan ko de kata de hande jode jonde ko de jode no yo bande ko ano ko silma
Jallo
Amadou Benga Sama